أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. dendangal bandiraɓe heɗotoɓe en to hello men YouTube, en calminiɓe, en juurimaɓe, en calmini kala ɗo dande nde yetti. En ñaguima jomum yaafuya so won ngakkande nde yi e ɗeɗo golle ko yidde tan ha ballodiren enen kala e diine men o. ɗum woni mbaɗen yewtere nde tawa ko e pulaar jangen hen bindanɗe men. ɗum noon mi salmini moni kala e mon ɗo woni eno woniri. en daroto ɗo joni tan ko windande men dewnaten hen so Allahu lamɗo o jaaɓi. ko Bokar Ahmad Souleymani Diop to Nouadhibou. amin mbiya on ketki jam. Bismillah heɗade windande men sariyya joni so Allah jaaɓi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. bandiraɓe ɓe dental ara andu juluma, nonne bandiraɓe men ɓe bandam ara andu diine maɗa, nonne dendagal dente ɗo yewtere nde ene yetto. min calmini moni kala e mon, min juurima ɗum, min jafnima ɗum no feewi. eɗen ngara e windande men ñalawma hande sariyya so Allahu lamɗo o jaaɓi. windande men noon koɗo darino ɗen ɗo jokkaten so Allah jaaɓi ko ñawoje jarninogol, kono ko adi ɗum ma en kalɗo seeɗa ko faati e bindande ɗe so tawi ene ngara e dente he. ene jogii naftortoɓe bindanɗe ɗe, ene jogiine kadi ɓe jiiɗa bindanɗe ɗe ngara, ɗum kam fof wondata. joni noon ene jogii e dente ɗe ganduɗen ɗe kam eɗen jennana bindanɗe ɗe ene keɗe tigi rigi. kadi jomum en kollirani wonde bindanɗe ɗe ene mbawi wasde arde walla ene lorla ɗum en. won hen mbiyata ko aɗa teddi ene lorla, hayso won naftortoɓe wodɓe. wadde noon ma en mbas nawde toon bindanɗe ɗe. tawde bindanɗe ɗe ene jaha YouTube, ma en neldu ɗon lien ɗo bindanɗe ɗe goni. so ɗe jeehi YouTube, so newanima jomum ɗum ne so tawi teddani e téléphone mum, wawa yaade toon ƴeewa. so yahani toon ne baasi ala. dental ara andu juluma, dental diine goo e ɗiɗi, e wonɗen dente goɗɗe ɗe nawranno ɗen juuɗe men. ɗen kam so Allah jaaɓi ma en gon e jokkude e nawde ha jiyen ko haɗi en. so bindanɗe ɗe jeehi YouTube noon ma wad lienji ɗi so ngari on saha eɗen mbawi neldude ɗum e dente fof. goto fof so yi lien o, so yeehi ma taw toon windande nde, so ene yiɗi heɗade heɗo, so yiɗane kuppa woppa ɗon tawa teddani e téléphone mum so Allah jaaɓi. so yiɗi télécharge kadi tawa ene wawa télécharge. ɗum tan woni ko jiɗnoɗen addude seeɗa haade en nadde e windande he. windande men en jangino so ene yarninoye horo mumanteji jaltine, horo piiliɗo ya, gonduɗo e ɓesgu en horo ya. ceerno wi wala yumna'u zimmiyun. zimmi dunke kefeero mo badduɗen aadi en kaɓata e mum, haɓata e men. en jinganta kaɓowo e mum, jinganta kaɓowo e men. eɗen badde mum aadi, ene yoɓa lempo, ene hoɗi ɗo enen gondi. so hokkere ari ko enen fof aranta, enen e mabɓe fof. so yarninade yonti, en mbiyata kankone o yahata yarninoyade. ala, kankone kay o yahata o yarninoyo
tawde omo yiɗi yaade o wonano juuldaten ni o juuldata kanko ne o waɗa sere melleji makko ɗi o waɗata ɗi ɗum woni o haɗetake yaade kanko zimmi dunke o wan farada so yehi o wondata e men o wonata ko bange makko kono noon laabi yawmin o rokketake ñalawma bange enen jahaten ko ñande altine kanko ha talata walla kanko o yaha ñande altine enen jahoyen talata ala ɗum ala hen ñande jaaɗen nde ko ñande hen tan o yahata Allah andi mo jabanto eɗen mbawi wiide enen yen jaa hande ko en julɓe yen jaa altine kanko ha janngo o yaha jehen hande Allah wasa jabanade en mbasen toɓede kamɓe ɓe jaha janngo ɓe toɓe ɓe ɓerɗe mum en ñawnoɓe fof mbiya mataw ko kamɓe gone gonga so tawi ko ñalawma mo jaaɗen o tan enen fof jaltidi jaaɗen ladde so toɓo ari kay hankadi ko enen fof tan Allah kam ene andi mo jabani ene andi kadi ko waɗiri noon kono ɗo kam haqqille jaajƴo e pamɗuɗo o fof kam faami tan enen fof en jeehi ɗum woni noon aɓe jamire yoɓe jaasoɓe jiiɗi yaade ɓe gondata e men e dental gotal ɓe wan farada yoɓe telɗu bange mabɓe kono noon laabi yawmin ɓe telɗitta e ñalawma ɓe dokketake tan ñalawma ɓe telɗita hen nde wonde wiyama so tawi won maccuɗo Allah mo ene ñaago Allah kuruya mo Allah jogi e makko o yawnata jaabade ñaagunde makko ngam ha o wasa haalde ni heɗo sabu kuruya Allah mo Allah hurimo o won maccuɗo Allah ñaagotoɗo Allah leela jaɓede ala ko gilli Allah e makko yiɗa o deƴƴa e haaldude e mum ɗum woni woppamo ɗon wasa yawde jabanade mo wadde noon so kefero o yaawi jabanede yama ko kuruya Allah o e makko so julɗo o leeli jabanede ko gilli Allah e makko o telɗata e bange makko o ñalawma makko kanko zimmi dunke o woni baddaɗo aadi o ñalawma mo jaltaten o ko on tan ɓe jahata ɓe gona e wadde sere melleji mabɓe enen dewrena Allah no gandirɗen ni so tawi ɓe juuli ɓe gayni summa khataba refti almami o khutbina kal iidi hono no khutba pummugal ni no khutba pummirgal waɗirte ni non woni no waɗirta khutba pummirgal wonata ko caggal julde oɗo ne wona caggal julde o jooɗoto ko adi nde omo ummo so darima kadi o khutbini ha ɓooyi o jooɗo hakkunde ɗon o ummo o jokkita oɗo kadi ko noon waɗate wayi kono khutba iidi fil julusi qablahuma wa baynahuma wattawakku'i ala asan o tuggo kadi e sawru tawde ko khutba o ene yiɗa kadi yo tuggo e sawru wala yad'u li ahadin min al muwahhidina o duwanta ko hay goto wa yaqtasiru ala du'a'i bi raf'i ma bihim yo rabɓiɗino e duwade tan yo Allah ittanɓe ko ɓe goni e dow mum ko hokkere nde ɓe goni nde kadi wa baddala takbira bil istighfari len gandi khutba julde pummugal o wat lombata hen ko kabbirade Allahu akbar oɗo khutba noon yarninade yo lomtinɗo Allahu akbar fonno lombede ɗo o lomtina ɗon astaghfirullah nde wonde so neɗɗo o laaɓi tan Allah hokkere ko jiilotoɗa ko ɗum ko hunde tindinore Allah ene yiɗi neɗɗo o laaɓa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan ɗum ɗo andinima so a laaɓi tan ɗeɗo gueɗe fof a heɓat so tawi jiɗɗa ko toɓo laabtan imsino ɗo Allah jiɗɗa ko ɓesgu imsino ɗo Allah jiɗɗa ko jawdi imsino kala ko jiɗɗa imsino tan so tawi a hebbini astaghfirullah Allah hokkuma haajuji ma fof ɗum woni yo lomtin e nder khutba heɗo kabbirali ɗo gonno o lomtina ɗon astaghfirullah wa balagha al imamu wal hadiruna fi du'a'i
kadi almami o yo duwo no feewi yo fantino e duwade wonɓe ɗon e dental ɓe kamɓe fo yoɓe pantino e duwade mbete Allah ene ittana ɓe ko ɓe ngoni e dow mum ko ni woni no ɓe ngonirta o khutbina kanko almami o khutbaji ɗi o foti khutbinde ɗi so khutbini ha o gayni ha joni omo haalanma kadi no waɗata mbiɗen summa khataba kal idi wa baddala takbira bil istighfari wa balagha bid du'a'i yo fantino e duwade akhira saniyati wattande khutba ɗimmo o wattande makko yo duwono feewi mustaqbilan tawa kadi omo hucciri ha joni funnange mustaqbilan omo hucciri funnange kanko duwotoɗo o so khutbini ha khutba battindiɗo o huccira funnange o wona e duwade kamɓe fof kadi ɓe gona e duwade summa hawwala refti noon o wahlita kanko almami o rida'ahu wudere fawinode e balabe makko nde o wahlita wudere nde yaminahu yasarahu ko henno bange nyamo ko o hettina ɗum bange nano ko wonno bange nano ko faata bange nyamo kono bila tan kiisin taw alda e beñgol woni alda e beñgol ay bange keddo e bandu makko o on faatata dow bange kennoɗo e comci makko o ko on hettata dow hucce e asman he bange kennoɗo e asman o arta e bandu kono noon o wiyata omo ƴetta ceɓe beelannoɗe lesɗe tan o suutira noon ɗen dow gonnode dow ɗe tello les ala wana noon o waɗirta jungo makko ñaamo ngo jaggat ceɓal gongal bange nanongal jungo nanongo jagga ceɓal gongal bange ñaamo bange dow o ay so fooɗi tan ko henno dow ko heedata e keeci he ko heedno e keeci he ko faata dow ni woni no wahlitirte o wahlita wudere nde kanko almami o e ono hono oɗo sifa ɗum woni bila tan kiisin ko alda e beñgol noon somo wahlita horo wi omo ƴetta ko heedno les ko omo watto e ɗum dow wa kadhar rijalu worɓe ɓene noon mbaɗata kañum enne worɓe ɓe fagat tan noon udan tawa koɓe jooɗiɓe kamɓe worɓe ɓe yo mbadno waɗini kono noon tawa koɓe jooɗiɓe rewɓe ɓe mbaɗata noon li annahunna awratun haala kawnihima qu'udan kamɓe worɓe ɓe tawa koɓe jooɗiɓe wala yukarrirul imamu wala rijalu tahwila ay bahlirgol ngol noon ko lawol gotol waɗate o wiyata omo wahlita kadi o watta lawol gongol ala lawol gotol tan wonudiba khutbatun ene yiɗa khutba o ko jinsu hassadiqu bi khutbatayni bil ardi ene yiɗa somo khutbina khutba o bil ardi tawa o dari ko e leydi wo tukrahu alal mimbari ena anya waɗanede mimbar o daro dow hen li mukhalafati sunnati nde wonde ɗum ko lundade sunna mbiɗen julde nde juuloyte ko ladde so nde juuloyama o wasa wiyenede omo waɗane mimbar woni gangurnewal o daro hen ala yo daro e leydi o khutbina ɗo ko sifa yankinare tan woni ɗo ngam haaɓe mbawa dañde kadi koɓe jiiloto ko yo daro e leydi ene yiɗa kadi siyamu thalasati ayyamin qablahu horde balɗe tati ko adi nde aɓe jaha yarninoyade hade ɓe jaade yarninoyade ene yiɗaɓe koora balɗe tati caggal balɗe tati ɗe so timmi ɓe jaha ɓe jarninoyo ngam ha Allah kadi yurmoɓe hokkaɓe ko ɓe jiiloto ko e yil khuruji lil musalla ko adi yaltudeɓe fewde e juulirde fa yakhrujuna muftirina littaqawwi ñande ɓe jaltata nde noon yoɓe goppu ha ɓe timmina balɗe tati ɗe ñande ɓe jahata nde ɓe mbasa yaade aɓe koori ngam haɓe mbawa jogade sembe wonde e duwade no hajjoyɓe daroyiɓe arfa ɓe mbayata ni ɓe mbaya noon
wiyama ko wi ɓe mbasa horde ko ɓe mbayano yaaɓe hajjoyde ni konngol ngol ruttama nde wonde hajjoyɓe ɓe wona ɗum addani ɗum en wasde horde ko ɗanniɓe ɗum noon ɓen ko ɗum haɗi ɗumen horde ɓen noon so koori ɗum ene lorla ɗum en ɗum addani ɗumen wiyede horo koor kono ɓeɗo gona ɗanniɓe ko ñiɓɓe koor ka lorlata e mumen haydara falida ko sabu ɗum ɗo i'tamadal bunaniyu qawla ibni habibin wabnil majisuni yakhrujuna sa'imina wartadahul adawiyu oɗo ceernajo biyeteɗo bunaniyu e biyeteɗo ibnu habib haala ibnu habib e ibnul majisun ɓen mbi ko yoɓe jaltu aɓe koori ñande ɓe jahata yerninoyade nde yoɓe jaa aɓe koori ay kan haala joom hasiyatul adawiyi o onne kadi ene yaadi e kan haala ñande ɓe jahata yerninoyade nde yoɓe jaa aɓe koori nde wonde ɓe nandani e hajjoyɓe ɓe hula e mum en ko hade lorlude kadi ko ɗanniɓe kamɓe ɓe ɗannaki ko e gure mabɓe ɓe goni ɗum noon aɓe mbawi yaltude aɓe koori hay baasi goto ala hen ɗo noon windande men daroto so Allahu lamɗo o jaaɓi ha bindande men garoje en jiɗino jokkude tan ha ƴeewen so eɗen godda e damal he no fewi kono en dañi mintaji 15 en mbawa diwde ɗon hade teddude e yimɓeɓe ha ɓurta mi salmini moni kala e mon mi juurima mi weltima mi yaafima mi yafnima eɗen ñaago yo Allah yettinan en korka ka e dow jaam e cellal on jarama ko Bocar Ahmad Diop to Nouadhibou amin mbi on ketki jaam